Assalamu alaikum musidbe tiddubi tanko mujjibe on calminama on jettama bismillah woni jaynde tay ko yaanje demgal pular gardindi jaynde ko cagalnde odo docteur Alpha Sall o yindire jaynde tende le soleil kanko non jogi ganda to bangi nyibirde yarbe to bangi witoji kala fa to bangi rafiji to Dakar wi odo sa kambeni de e be golli golle tiddi ngam habde odo rafi biete do coronavirus lamu leydi Senegal jillirima ko fato bangue wadde nokkuji te ko boowe laade diwoji der diwnuuji di dum non xalum hande ton to Dakar ko jagorgal kalfinangal yilrobe dal nor to bangue weyo woni Aliou Sarr ha joni dowla Senegal leydi Mauritanie be ciifondiri nyane talat to Dakar wonde odo sa e be ngadda mbawi sodde no njafonde mbawi yeyde yeydude odo gaz dañ reete ngadda ko dawal garnal ngal dum non ko woynu wiyeten do tortue ayne dum non ko jogirda pes rokki on khabaru Mauritanie konu leydi mabbe kambe ne talar hande be tortri to bangi nyaawo ben e wayno ken tolno ciapande njeegom ben ko asanobe kangi taw ko asgo gen ganni dum non ko wuro wiyete ngef Derek dum ko Ewilia mo 3e wuro Uganda ko teskini ton be kolli ko babati ngari ton be kolli non wondo sa ko diwni ken tolno tari dum non kulu huli ngodi dum ko nokku be karmoja ton to Kenya dum non kadi dum don yettima e wiide khabaruji umuri de la mantere leydi Uganda sawrewle dal jaynde men kalen gede cioftal balli kon udirtende ko rubindo jaynde bisir wona facciro jaynde nomi no biden e ganda gardindi jaynde en wona ciagal de Alpha Sall yindri docteur Alpha Sall yindre jaynde le soleil kanko no wi oro saha ganda golorgal mabbe woni institut pasteur e be ndari darnde tinde ngam habde odo rafi e biete do coronavirus e wiide on don winde do nyibirde en wona ganda en woni hen e fannuji ter ko ardi foto bangi ngon ka winder den be jia ko ganda golorde burde ganda wonde 10 dirte to bangi ciatal hakul leel to yarub to bangi safar o OMS kala ko feñi to bangi rafi ganda to bangi peji ta ko dumi dum non be jia ko fannian ko be tobe on don fannu o wi kadi e ngal don on don institut en wona o wi en jia e gomuji kewdi sab ko be ganda be jia e ciata kew to bangi winder de ngam jabtade so tawi won do musibaji rafiji njani to bangi diwano o wi ganda institut pasteur mo Dakar en wayno en ndari darde tinde wittude kala rafiji peji en non kadi o wi be jogi gandal mangal e on don fannu ko yottude bangi e wittude rafi bire do coronavirus sabu e be jogi gandal mudum o wi kadi o do sa kadi todda yobe gon ganda to bangi laboratoire tay ko jaadudo e gon ko jamanu dum don ko faide e wiide kanko docteur Alpha Sall dudal jaabi ha tirde tay joomen jangara koy ganda to bangi karale jangirta koy karale kesse woni ganda to bangi ordinateur uji woni VS be mbi kambe de oro sa mabbe bad bela bela non ko natirde jangin mabbe hitande gonden de dum non ko jango sawrele dal si ya waktu jena joni ton to nokku ngade non karal te udira te ko ton to enowa be kulli non ton to dar e wiidi cimtol peñgula APS be kulli non hikka e ardi koy dawal garnal te ganda ko nobe gaduna wadde kala hitande e wiidi ganda on don gardido enowa ton to dar e ton to podor te foda ko nyen sappo dide sappo terli won gonden duen e wiidi dokkudo on don khabar wi nat gol to bangi jangin e wayno ben kulli dum do de hande ko jojende matinide sabu mabbe gossindir ko fato bangi humpido hakkun mabbe be do jangobe non kadi jinnabe e ben don be janginta non kadi e jogibe lamantiri e ngal don dosgal ngal don golorgal be bi en wona odo sa non kam be beedi kadi be bi ma won fartangi e on do sa be bawa khalde e dendangal sukabe jangobe ko fato bangi UVS ko ganda hol fannuji no be jangirta e non kadi so hawrewele dal hol hebloji mojjidi be danyanta ben don sukabe nde do nyibirde yaari ko bangi gollinde sukabe wallondir non e bore wotere to bangi danle e tay kadi ko e ballal Allah e ballal ganda be do walidi men to bangi leydi Allemand to bangi bamtaari regis be kolli non nyande talar hande be dokkiri kabirde kewde tolno ko projet de ko temedere chapande nay joyi million khalis CFA be dokki dum ken tolno e chapande nay e joyi suka e ben non chapande joyi hen chapande taro nay en ben en wayno ko dannobe ngarti e jiya non ko diwno joyi der leydi Senegal so ben ko ni be pecci
Dakar, Jurbel, Kaolack, Thiès, Ziguinchor, be keblam non to bangé karalagal to bangé jigu ko fatu bangé karal kessede non kadé waylude baylantir ko demantirdi non kadé wonen kebla ko bangé nokkuji e député ko fatu bangé nyamdu wonen kebla ko yottido bangé golorde dokil tottirgol ndiyam woni plomberi wonen ko bangé aw e dille ganda kewde ko fatu bangé gartam ko yottido bangé menuiserie dilop to bangé pewnugol lecce e ko yottido bangé negol ko fatu bangé gertode yeyde kala ko yottido bangé keberede taw yaltar ko fannuji nangi eko way non e wiide ganda bedo jogi be dedo ebore to bangé dal norde e ko bamtare be kolli non oro sala budde be cioko fatu bangé gartam dam ngam rokkirde bedo sukabe ha tingti non webtinande be don daninobe no dutti e wawde danje e do sutraj men no hanirtini Maria Jabira on ko jurado e giis kanko no siftini wondo do sa to bangé hakkude leydi Sénégal leydi Alman dum don de ko mabbe jabbu mabbe dus mabbe balli dendangal bedo ganda yanabe ganda dedo e boji ngam be mbawa jango e jang wawde jogade koy mabbe no hanirte ni en lamu leydi Sénégal de gollo ngam jillide kala ko fatu bangé boowe laade diwoji te ganda ko diwnuuji di dum don haldum ko gal don jagorgal topiringal to bangé dannorde e yilotobe e woni Alioune Sarr wi lamu leydi Sénégal fuddima ganda to bangé golle tiide maade boowe laade diwoji to bangé diwan dar wuro soogi e matam dum non be kolli ko milliard kewdi wala hen cagal boola diwoji bangé rew leydi ndiyen lamu leydi Sénégal sala jabi ma wol boowa la diwoji to tamba ko nay to kidugu to bangé funnage to Ziguinchor bangé worgo dum do neuf ko fodore gal don jagorgal wi non dum do ko peji ngam tan jellide yillotobe non kadi dan norto bangé weyo be kolli kadi ni ma dum kadi wallu en e wawde yillondirde der koy men dum do non ko ngam tan jellide kala fatu bangé kena bamta nokkuji den o wi non to bangé watorde e punugol dan norto bangé weyo e to bangé yillotobe magol de do boowe te koy diwnuji den bamtare er Sénégal e ko wi non dum do de ma titine kala fatu bangé yidbe yillade e der leydi ndi jellire kadi ko yottide bangé ya garta e der dowlo Sénégal e wiide onon gorko Aliou Sarr labor ko leydi Sénégal kambe de be mbi so Allah jabi en wayno kagulaade jogorno bayde tontu ndayan dum don tata dum ko Dubai Port World dum non sifundiram dum ko tiagal jonde wonde nyal aljuma bindo en tontu Emira Arab Uni dum non ko lamdo lendi Macky Sall en tiagal ndo yindire lamdo don ndino leydi Cheikh Mohamed bin Zayed Al Nahyan ondo wul lamdo dono ko jagorgal kalfinangal denka tontu Abu Dhabi en wayno be jindire ko tontu lamorgo leydi ndiyen tontu nokbire khasra al watan tiagal ngada odo Sultan Ahmed bin Sulaiman kanko jogi kala fatu bangolorgal DP Port World leydi Sénégal sifundiri tay ko maade e ganda odo kagulal mo ndayan dum don non be kolli kadi odo saatu bangé copre jogorde wadé hen ko ujunere milliard khalisé fa dum non kadi bangé wertango ko temedde jeetati jeegom hectare e non dum don woni koy bundi diwan men mo Saloum dum non ko hakkunde leydi Sénégal dum don ma waw jabbade ganda en wayno dido conteneur tay din en bay arde tay kadi en wala der mumen ken tolno e ujunere ay sappo te ko conteneur uji tokosi dowla Sénégal dowla Mauritanie be cifundi talata tontu Dakar dum ko ngam be denda be jeyda odo ga te ko dawal garnal tay dum non fegn ko woni wetendo aymim dum non ko jogida pesteski dum be kolli non cifundal hakkuna ganda gal do golorgal to bangé kubam to Mauritanie leydi Sénégal e golorgal bi ragal Cosmos Energy te ko leydi Amérique dum non de e golorgal gongal tay jakkor Angleterre ngal wete ko BP ngal o cifral wari ko yeso jakkorgal kalfinangal to bangé ndelam e ko yutido bangé o to bangé ndelam e ko fatu bangé ogirde on don wi rek Mohamed Mokhtar Cissé en andino makko dowlo Mauritanie Mohamed Wulde Abdel Veta ko yuti to bangé ciumuji dum beydima jaldade ton to tuta péage dum non be kolli hanki en wona wadi balde en wona ganda to bangé poste goro do yobirno tay ad ummi Dakar al fay ton to papangin dum don kadi be kolli ciumoli dum non kadi ko lawul hakku dum bure Dakar hande tlar be kolli ko bis gorte ganda ko barno yangarta on de yanam ko fatu bangé jeyngul dum non wodani ganda yaltirde tongode jeedidi taw ko feddu tontu Dakar be do gendarmerie won be on do nokude e ben do fabro woni support pompien boyan be ji on do nokku be kolli non kam o sa to bangé dalil ciumgu so tawande dum do non e saba won on kam be bi ko kewgol ko fatu bangé dogol dido otoy e on gol don lawul yangarta joni joni en kuccantu khabruji tiagalidi kabriji men tiagalidi.
non xawri men ciagal so rewele dal won ko sawtu musidum men demba je jam heri mawdo Umar Gueye bandirabe kabri men ciagal li nga dorden ko to dawla a Mauritanie no ngadur den wadde e kala saha hono ko de Mauritanie kambe de be totiri nyande talata hande fode chapande e jeegom be nan ko su yilotobe walla asobe kange to ngo taw taw ko gendarmerie to tebe dum non taw be totti dum gendarmerie wonande ngo do nguru wiete ngo ev direct dum ko wilaya motri zemour be do orpa yaron ko be hadonobe ngana ma wadde de don golle do nokku do ganduda taw ko nokku kada do sab dum be mi ko armé on nya eri no makbe don kala dillobe bangal to gasgol kange yo ngum do nokkuji de ganda hol mado konin ko be ngonata dum non kada hol mado koko hada no fe ha tengti ton e bangal rewo leydi Mauritanie a jonto dewla Mauritanie woni joni jonte didi ko ganduda wuro ngo bogge ngo hande o e gonde e cadele kanyum e gure tari dum e gonde e cadele fatude e ndiyam dum non o do societe tokiro on ndiyam on biete do SND kangu de hande o moni e cadele ganda horma da sabu dum on ndiyam mojjam cerindam ala e ngo don o wuro sabu be mbi pompe foro juji di kala koko pani ha tengti non ganda na do ora forage gonda to balaji kanyum ne koko pani be mbi ko forage gorta tan woni hande o yahata on woni forage mo sona der mo ganda kanyum futi ganda hol ma yarnata wonande won bangeji don do bogge do be ngondi wuro ngo ganduda be mbi be ngimima en woni fodde japande e joy ujinara neddo ene hodi don a jontu dawla Mauritanie dido dawaji ganda hol ma daga ji goppadi ene jahatan e der wuro woni don to dedo lede mo elmina bangge mo marbatana hono Kosovo ganda har mesia terhil do ganda don dedo dido dawaji dawadi jahoji ganda hormada en jaha en mbadde en chonga wala en kulbina ha tengte be do sukabe jangu yobe ecole ekala subaka e kala lewru ben hobbe non e de don lede hande be e rima ganda mo do service tokpiti diko fate e di don dawadi ne mbawa darata ha mbawa ganda horma safrudo o don a safara pour wawde itude di do dawadi jahoji en der gurtan ha mbawa yaltude o don nokku be kuliti non be do hobbe di don nokku be ko lirian dido dawade ko gaddano don pour wawde rende won galleji wala won santeji gonde e mahede wala don do ganda hol mar ko garage mécanique en wala ganda hol mar ko societeji privéji ben de ngayni golle mon ngopi dawade di tan kadi en mbada ere e der wuro ngo sen ngumme ma Mauritanie jare ko to dawla Burkina Faso don ganduda fodde sappo e jeegomo taw ganda horma do ko bandiji ma raw be kebi e warrede kadi e passage didi ganda dum koy ngodon car mo transport wadata ganda horma ya ngarta be no wadi maybe no heewi sabu be mi odon attack o ngudon jangu mbar ngutan wadi ganda horma da hem yimbe hebe taw armée wawi wawani heptinde walbe de don gol ha tinte non odon brigade mo gendarmerie mo tan wal burgu dum non koy région mo bangé fundange Burkina Faso dum wadi ko apa hebi ganda holmal nyantalarnde e sursuji laptudi to dawla Cameroon no hono hore joledi Cameroon Paul Biya kango de wadi engagé be do sukabe tigidigi de gonata ngendi yankobe hamba wadande ganda fartange wade ganda holmal da wawde rende kadi wawde deranade ganda holmal ha tengti non ko fur wawde yubbinde wala wadde gede won ganda holmal da ken fate e gonka modja tigi ha tengti e gouvernance locale non o halum ko nyande altine kiki de non ganda hol madon do wadata allokim so makko do hujite e radio mo television mo Cameroon mo ganda hol mat taw ko la wol chapande joy e nay bi wol fete nana won mawninde fete fete national mo sukabe dum non o wawi kadi kanko ne wuttude hen mawninde hen wutti makko no fees abdo onagi mato bangal to justice ka kay bangal de administration de wawra daraden tigi be mbaw ganda yubbinde ko fate e mbaw kaji tellinaadi ha tengti non e wawde kadi waylude taw ko wayloji moji taw kadi en jabo kadi kadi e mijoji di ganda horma da Cameroon en wawa wadde hen tigi dara wada zetio mojjo fatude e gede e dowri di ha tengti e mawkaji tellina to Uganda don gasnirten mawdo Umar Gueye Uganda don ganduda ari ton hande be mbi ko wano dedo dido diwoji onen biata kirke pelere dum non ko hunde hulbeninde taw Umar Gueye ko ganda hono da e ari koy e dido bedo tati woni region mo karamu ja dum non ko diwano do umta umrib dum ko to
kenya dum non ko source manganda horma do umrade e gouvernement wo kanyum halidum ono hor je le gouvernement woni le premier ministre ugande wo o wiete ko ruha kan ruganda kanko do wiide do tenke garde je ganda wadi ganda horma da nadde e leydi uganda dum non ko taw rewi ganda horma ko district de damudat dum non ko bangé rewo hirnange mo nokku o pokot dum koto o dawla kenya de ganda horma de mbawi bonnoton hankadi kadi de jettimo o do dido district btd nabila tuk kanyum naka piri piri dum non ko region makara moja mamnu maudo mar ndu ndiga bare won tegal leedi jaram demba je golema njodi pewi joni ko cantengo joljol cioptal balli jabbiden ko mamoudou yaya cha mamoudou jamhiri holko keblo da bandirabe de fannu cioptal balli jamhiri oumar gay ko dadan ko keblo gol potite didi hakuna senegal e guinee bissau kananga so la jabbi to ko nogas tati mars ton to stade la jor mo ciesa dimangal balde sede cagal dum ton to bissau la mor guinee bissau en hande osa federation e ministere kala en ngoni e koyde heblute on gal don walden don potite gila to bangue nokku petere do hakkadi ha joni e to bangue ko yadar hen ko kala non kadi e ko onda hono fettobe ko yumen sabu antenor horum hande o sanali ko do e waldi mum ngam yawde gila joni jorabe ganda fodbe noddede be so tawi on sar yonti e der hen hande o sa jor go biete do bingu camara kanko de o woni ko ton de Strasbourg to France kanko non kam o ko fetti hewan no fetti sabu fetti tan ko marsuji coupe tan o hewi fetti nede coupe de France wala coupe de la Ligue kono championnat kam o hewa ni fetti nede kanko de hande o sa en wawi o nodde sababunde gagnande hono mo ganda kanyum woni Alfred Gomis tay on kanyum ñene aset nde gañi holla kadi en wa jodo lebbi didi ha tati tawa kadi ha joni fettani wadde kay bari hande o sa Abdoulaye Diallo kanyum en wayno to club wonto fettani fe wadde en way kanko bin kamar o war kam ha joni on tatabo on ciagal mo kanyum woni Edouard Mendy e Abdoulaye Diallo kanko no bin kamar o en o fetti equipe espoir mo France kanko o holli wonde de omo jogi kayitaji leydel tati omo jogi kayitaji France omo jogi kayitaji Senegal omo jogi kayitaji Moustari ni dabbino mo kanko bin kamaro kon kanko o wi burin mo kanko ko fettude equipe mo Senegal jon non kam wona kanko noddor hore makko kon non omo yidi kam noddede kanko wadde hande o sa antenoro o so noddi mo kanko kam omo hebi ngam arde fettude equipe mo Senegal kon kadi ko on jewar kadi mbehe en noddama wala en jigodo mo ganda burdo mo kanko mo hakilum jaggi ngam wawde ha joni fettinde on awar addude on e der equipe mo Senegal pe awono forum so Allah jabi e balle garo so Allah ma alusi se yaltin dogol jouraji no gas tati be won noddi ko fewti e potite hakone Senegal e Guinea Bissau tay don ko eliminatoire coupe des nations 2021 ton to leti hon Cameroon ngal kayum Sadio Mane kanko de o ƴettiti entraînement ji makko no hanirtani e nder équipe Liverpool cagal kay no fofti ken tolno e jonte ɗiɗi tawi noon kanko noon waɗanno massage e ko nandi hen o sa kam tigui holam de o ƴettiti entraînement hande kan sappo e goho février waddu ɗiɗi ko markuno kanko Sadio Mane o mbitoy ɗiɗi nder hojomaji ɗiɗi wonno ko sappo e goho février 2017 match championnat hakkunde Liverpool e Tottenham o markuno premier but 16e minute o marque deuxième but kadi 18e minute woni mintaji ɗiɗi o marque bitu ɗiɗi kanko Sadio Mane o ɗum wonno ko sappo e goho février 2017 tawi on saani omo ummi tan coupe d'afrique des nations 2017 wonno toon to Gabon ñenen match o gasine entraîneur makko honor mo ngakko woni yogan club o wiide équipe kala ni danje pa no Sadio Mane ni o wi non kambe janvier o be tampine feewi tagal ken do yado kan non hay équipe gor waawon kanyum de waawano wonde sigiri e forme mo barkay waasi jor baadu ni en fodde dumuno juudo yaade équipe mudum ngendi ha joni to bangue football équipe Senegal be ndiwan dubi nogas be kambe be puddima heblo hanki ton to gerew non ko gam jeyede ha joni e coupe arabe 2020 o sa non kam lamude ene wayno equipe non ton to gerew to en gam jokkude heblo mum fewde ha joni e coupe arabe do be invita gam jeyede hen
ha joni to bange choftal balli nyaloma handon man ha joni to bange sipiro ton ngasnirten en wayno dey hono Hadim Samba wadino kombaji sipiro nyande alatnde ton to are national kombaji non en wayno wonno komba mawdo o en ko mo ganda kanyum woni hono MCN 2 kanyum sipir MCN junior MCN junior kanyum sipir no e hono bursin kono ko ari on komba nono komba ko special hakunde alun sey 2 e nyak jeriyum kono on komba non kam o jofan sabu wonde on ganda kanyum jogi hono kabirde nyak jeriyum kanyum dey rufno e alun sey 2 ndiyam alun sey 2 kanyum ne en wayno kanyum ne yafaki wopiran non kanyum ne kadi e yoftin pamirtan tan hankan non wonti hari hakunde equipage hakunde ekuri didi monen kala wonde mum ngari hankadi wonti jingjingitare hande non hande arribe sipiro be joodi be bidum de fala budda kam fer jette hen sabu won sipiro ngo hando saha firtan hewa hen jonne mum an ko nyaka jorin kam kanyum horum en wayno yewama hiran worno o sipir sakte kadi ekuri mako on woni hono charo mbolo hay mbiru goto kadi tanyata hen komba hitan worno Umar sapo go février hande 2020 ha sapo go février soal jabi 2021 en wayno ekuri on worno kanko horma nyaka jorin o ben jowam hitan worno ben nyata komba goddo kanyum Aliou Sey 2 mi on kanyum ni yowama lebbi jeego en bi ni gonko on tonya ko kono kanyum ni foran yofnaade horum baade kay renobe en ngodi nyaawobe en ngodi nji en ganjano yari ni forhano yofnaade horum non sababu tan horum ko de dum sabi kanko o yowama kanko tan goro kam lebbi jeego kanko di o sipirta ko ngonda ko Aliou Sey 2 komba dina banno ko tonto arnas nata yoni yubino dum ko biden Khadim Samb o mo anda wonde animateur yewtere hono Tchakhabal RTS non kadi ha joni e jawre keto bangi sipiru kanko on in kombaji ton to arène national non Oumar Gueye ko dum wonno ko buri temtude hande e khabaruji meden choftal balli golle man jodi peewi joni en kuccal tan jewde oro sa jayni di hol ko dum bindi ton to Dakar yogi dapa di kaltan ko gede ko fato bangi rendo ko dum buri hande timtude jayni di be kolli oro sa di mojeje kulbinini ene yita e bedo tay ko nalan ko taw diddal mabbe re ko jolof band e titon observateur be bi e ben don ene cioma hen yimbe ene dannina ene wan dum non be tumama dum don cagal ene wan ganda de taw non passeport ene bay tan leedi galle on don biete de petit bay jaynde jokki wi o do salon kam e hewbe hen jagama tay ganda o sa ko njoy tumunobe ben don jagama tene jia hen o do sa losko ngo wadi re o do nalan ki taw ko ganda woni vivian chidit on kad o do sa jia ko tumabe on don fannu ha joni to bangi caɗele jibinte tawi tre koye laddeji ɓe kolli vox populi wi oɗo jeeɗo Algérie jagama ene jogui ken tolno e temedere capanɗe tati e goho soyru ɗum nonoon jaga ko bowa laddi oji e hakkude leyɗele inirangal Blaise Diagne on waɗi ɗum e wulisaji ɗiɗi tokosi tawi faari ɗum ko toon to Alger ɗiɗo cooli noon woni ɗiɗo cooji enone o soyi ɗumen ga ko soyru fof so ɗum ko ujunaji sappo so yeehi o wi o yeyta ɗum ko capantati ujunere haaliss e fa ɗum ko caggal leydi ha joni diwan mo Fatick ɓe kolli wondoɗo saha ko drogue kadi jibin toon musiba caggal nde le quotidien windi wi goto wasi fittanum ɗum ɗo noon ko fergitere policier caggal ne jiltuno on ɗon drogue ɓe kolli kam ɓesku on ɗon kawruɗo e leiadial namni tan ko série enquête kañum ga arti kawi koye caɗele liggotoɓe e BTP bâtiment travaux public ɓen ɓe kolli koye gurdam musɗam goni kono noon kadi rewi hen kadi ko riwede e gollorgal biyetegal CDE kamɓe ɓe keɓani ganda to bangue kañum jawɗele mabɓe noonne kadi ɓe dewna hen hewɓe mabɓe ko riwede to bangue nden ka rafiji tawi ko ganduɗa ko gondaɗi e oɗo saaha ha tengti rasi biyeteɗo coronavirus oɗo gardiɗo institut Pasteur mo Dakar professeur Amadou Sall e nder Diagne le Soleil o wi eɗen jogui gonkata ko jaaduka e gonka jamanu o e on fannu to bangue witto ha joni Diagne nde jokki wi oɗo saaha kañum artiga koye cour des comptes ɓen goni yanoɓe loskoyde e gollorɗo leydi ndi to bangue perguite ɓe mbi noon oɗo docteur Malick Diop o holli wonde oɗo saaha noon kam ene wayno golle mabɓe foof ɓe dewni ɗum ko lawol no hannirta ni nder las oɗo gardiɗo suudu
conseil économique social et environnemental woni e distal do bangeli jencul naftugol besngar bangetari ni kanko de dañi ko hali on don Aminata Touré o yiden kedra tabal to bangi lamantiri mo jiri o ha jono jokki o wi yo yimbe dofto kala ko fatto bangi jemiroje jeltude di do chimti kadi mon hen fo yo waw arde huji keno hore mudum ko wondani e soudade ha joni ko yottido bangi yimbe hanki mawbe leedi Senegal tay ko hawrube ladjal ko no Mamadou Dia Cheikh Anta Diop walf quotidien wi leedi Senegal ene ngakki wawde ganda rutti yimbe to bangi teddugal e wiide beedo e hawrube ladjal en layma biya en wona ko gede seeda tan be marana to bangi leedi Senegal e jillu tontu Dubai lamde leedi Macky Sall en wona o rokki por mo nayan woni kagulaade mo nayan yo ma dum depe worde dum do non o namni ko ujunere milliard khalis CFA en der observateur ha joni ciisal gal wadi ko nyen aljuma be no tontu lamorgo leedi Emirat Arabe Unis dum do non be kolli wadde hobbe kadi ngarti e golanaade en e der leedi ndi e din don fannuji ha jontu bangi laabi ya ngarta site quotidien kany martiga ko yoro sa non o kaado lana jorni bi reka train expression regional be kolli non calele ciogu makko tiide mudum holnde ka foro tote de leedi ka wawa gollade holko ka jibinanta en to bangi calele taarini hol ngarta magga kaado lana dum do fode wonde oro sa Abdul Ndene Sall gardido gal don golorgal wi dum do fof hay huude la hen ko wadi to bangi e sadede to bangi fu ko ngel record windi wi odo gardien men tewre ko Alfred Gomis o gañino may hofru en wayno mo heddo ken tolno lebbi didi wala lebbi tari e te ganda oro sa fetani ko oro defenseur bi Lami Sané en wayno kanko ne kadi o wodi no dumunaaji juudi o jaaka kippo kanko nde o xali yidde makko hande ko artude kippo leedi Senegal kettudi on jettama on jarnama e kettugol gol gasi gasi ala bi jayn men yanje demgal pular son ciftri ko pudri nom to bangi jaynde biden ko en wayno do sa jayn men tel le soleil wi docteur Alpha Sall kanko ardi golorgal bi rengal institut Pasteur ben jari ko wittude e so di ganda kala rafi be bi oro sa be dari dartinde be jogi gandal kadi ngam habde odo rafi bi redo coronavirus lamu leedi Senegal ma jellil ko fato bangi bobe la diwo ma hadume diwonuji den ha lum ko gal don jagorgal alun sar te kam ko jogi ko fato bangi yilo tobe dal norto bangi weyo leedi Senegal do lo murten bi ci fu clara hande wonde e be jeyde odo gaz te non ko dawal gaynal te yelt ko wondu wetende ay meyim dum ko jogirda pesteski dum murteni ko leedi mabbe totiri chapande jiegom gaso kange sandar mo leedi ndi yana tontu efdri dum ko yiya mo 3e mur uganda be kolli kam e do ganda oro sa to bangi babati njetti warun te ganda oro sa ko diwnu tari te nokku tari e diwan mo karo moja tontu leedi Kenya e wiide khabru umide lamanteri leedi Uganda choftal balli en kettimu dum e no wayno e sawto Mamoudou Ya Diam dembe jeen wala no en gedi juri to bangi tiagal leedi en njetti en yarni hettiyankobe to bangi kabile mika sal nebara ketron Fatimatu Long e khabru tintirgol jongol